ɓay ko en laaɓoti yewta on faami min on ɗo mi fenanta on ɗo nini somi iwi ɗo nini mi hooti toon ala kam mi wona ala ko naata wi ɗum no wodi kam mi naata de ko woni ala kam mi wona faami wono sengo toon sengo ka suudandu wondi ɗon ɗum ɗon fof yanino andi goɗɗo ala to joni noon sagan somi hoote faala dara nollan ɗon acco mi hootide ɗo e 5 millions ɗum somi hewti wodoyay komi wawata waɗugo toon mi heɓa ka mi naata ɗum fof ko gotum o ha hande o fenali si tawi tun a acci suudu a ala rewde to ndu yeray so ndu yeri si andi min har bete ko siga min mi waɗɗo tolon kono ɓay kanko ñap di e jelu ari ɗum o ala ɗum ma honno wa'anoma so ndu yanay joni ko woli ko wallire mon 5 millions min hilan darni waɗi pliéje siman kono ko tol on mari probléme ko Samsum mari fu janga nokkugo Allah dando en kuddi ko ndun hendu Samsum mari fu ari rewani wañakirande ƴetti fop nabi nini na leɗɗe fop won ɗon wiw tun a ñappali taho mi ñappi de seraɓe wallemo ɗon o heɓa 1 million o yaha o ñappa suudu makko 1 million hiɗa andi a wolimi taw mi ɗum abbe woni ka ta wallitolam tas anda ko fere jelu mi waɗɗo e siraɓe si tawi hawri mi ñappi ko hendu ɗum on wattanillam mi pentiri on waɗi karo est ce que on faltike baransanelam tum telmatiseur courant on sina ngue yalti min mi waway nani ko prix on ko hatti wo kutte ƴette mi hotay ka ok donc andi kon non mi anda moko ba pay kun ko pay kun pellet goɗɗo noon kadi si o fodi goɗɗum ko yo hun dima ko kongo pellet Allah danɗen haldide firta allahumma amin si en yewti en darni goɗɗum hande on finidi e goɗɗum ala mi en firtali Allah dandu goɗɗo sa yi woɓɓe no ya ɗaɓɓere neɓa toon ko si heɓaki ala ko yiltito na fiyare fa ala ka yiltito eyo ni woɓɓe no ii fuuta ɗo ala yiltitade ko lampaɓe fi ɓengu woɓɓu goɗɗo ça fait onon ko lampaɓe on fa mal probléme woɓɓe go ko lampaɓe fami ka suti ɗon ɗon onon ɗo Allah on no suti onon si on maki goɗɗum on waɗay ɗum ɗo wona on bo meɗen andi ko be mon artu ɗon kono onon on anda ɓe moƴƴa ɓayyara ɓe feƴƴinno hari kon fan a yalanto o yaɓɗuma o soro makko feƴƴini de bam makko gonga soro makko ko kamɓe enen e maɓɓe andidiri joni noon konko me yewtiɗo mi ala kam tanan ɗo 5 millions ma ɗum ɗuma min a hokkata wiye kam ko ɗum woni on hokkata on waɗata si ɗon torade lam min mi ekkata min mi yaltata e suudu ñappandu mi yami tawa si siyoni waɗ ɗum ala watta en famude so wi on joni waɗen ɗum mais nan me yatade me yaay kono noon en ande ko ron ɗum kay hakka koye huuɗa ɓe huuɗa an gañari sigo ono buusa ɗo an gañamete mi siɗa buusa ɗo wonɗen yo won neeɓi han mi daarayno mi luyude annexe mum min kadi mi jommam joƴƴinam min mi wawata wonde ɓinda ɓandan noon piɗɗaki fuuta e dame mum ɗum e janngol moye mum ko mum jiɗade ari ɗon daru ɓandu mum ɗum ɗo ƴiƴat ɗon circulé tranquillement sans probléme eyga goɗɗara yeeyi wañi fowtere pay ko heɓali taw hakkille heɓali hakkille bamma ko wañi hen andi ɗo ya heɓuɓe président heɓuɓe mo président accu ha ñande gol fopp yalta ɗo Allah mi torki en fatti malla e goɗɗo jibi ɓe mawɓe fopp yalta ɓe yaha to wara maɓɓe tiyari ɗe maɗa waɗa ara ɓe mawɓe yalta ɓe naɓe ɓe ka pompi leydi a loƴƴen ɓe sikkat ha ka ɓebinne ɓe haɓe sikka ñeeri ko kulli hakkude gila ari ɗen ayri kono ko ɓe arno ɗo gila ɓe arno ɗo ɓitti kamɓe yelinati maɓɓe ayi e suuderɓe ayi e maître cantine mais joni ke ɗum fuɗɗike la windande noon ɗe mi townata joni noon wona ko satti si a yewtide goɗɗo bonni haldigal an kadi ko ya bonno haldigal on faami min mi ala ɗo kam ittanaɓe ɗo 5 millions mi ala kam ittanaɓe ɗo 10 millions goɗɗo ko wondir ton ko fiya andu mum ila ɓe woni ɗo on fof miɗon andi ɓe weelaka ɗo ɓe ñamay koɓe faala ko par ce que ko ɓahi ɓe heɓude koɓe faala ɗo ɓe ñama ɓe waalo ko ɗum waɗi wonɓe puusude ɓe faalaka hoftude mi faami mi yaɗo ɓe ni nan kamɓe wosi ɓe ɓaalo no ɓemata 5 millions ɓe watan manade joni noon Samba mo wawi hewde jiwo on mo wartay val c'est tout so Dramé wona noon so yewtidi e mawɓe amen ɓen toon on fottali ara e haala ɗum
Ara na mi décision ko nek fi watu gol mabbe mo do na problem ko men en tuwata be yewtude men hande c'est pas la peine de ine soma bowal on no samba yo yow hey dum wonane bingol boko joni est ce qu'on fami hey mi yadata do mi senira ko la monsieur Dramé on do way inde mawbe amen be ngala kongol hey monsieur Dramé ande baba men ko baba mo ko no ngini esirabe ko teddungal dandi goddo ko mari dimo ko no bennata wo kala mo wondata ma kala mo jokkondirta subay sa subali ko no wayro sa kilali ko no wayrta si mi watti faljide ton fena ton tonya o ngandira la bonere nedi est ce qu'on fami porto ko aka gimbal ko baytun ko be haddide firta min kal mona yaade haddide firta ko non mi wata wondire do me yewtede gasi so wawa arasde joni so wata arasde voilà parce que hande kali sebe o wato boniti jikku mo men ngandiri o ko tay dam parabe mum be man awa yahe waddo jon mi ala ko yiwto do yahe waddo on darto do hamme ngatta la e be daro dare watte o yahe waddo law fas min dum do mi lani la metti ko ciam nani monsieur Dramé on hala ni me jette tan habbo don me ko men wi yawta mo be men be yahay na ko dum faldon da suti da ko dum faldo na ko be yaw problem ala ko sago me yewte me doy ko doy goy mone wadde soni men haaliri no won don haalirde ni e mabbe be neme de yawi toujours ko problem go mon jono wadi ndo yewtide e mabbe wayndere e mabbe do jam adu ini hala rena yey non famude ko no pay so ma paki ay awa nani en foti dum ko ande Patron madame way abe ham ko ngala do wonde barki onno min gati wadi ni na dum moti yaray dum do ka memi jam andi on feta on hanga o memi jam fetti no do kon fetti jon wallahi kala fijildo lando hande kadi samba mi anda on anda sika samba mi anda on anda ga mari dole mi anda d'accord ya par la way fitre la jañode patron to en do patron to en la way fitre la jañode so be no hekkude eyo hekko mi hekkata ko be hekkata mi hekkata la way fitre la jañode le votre boss collé ici parfaitement je n'ai pas les paroles voilà wow jakka hakune ngella jawi kono watte kadi ndo ko tekkeden ni dolle den no arde ko min non binta halam ma dirni korke maade mi nokka ñogede nokke min hino goltan den do mo beno mar non kolte mi sikkuno kono ko dagge mari kolte tigi tigi je den voilà jabati dokke golle mo nani dokke golle mo ay jikuma yaade ma gasi yo mi yaade ma aya bayna te nutti de do min ko dewgal addilando an ko gon sa ebbiniri hoore ma yarto dewgal e golle dum ina goto ayada e makko ha
hande na la fittude jam kan mi udite ba fa udi ton ko mari udi tanata to na tranquille ko wadi ga mo den yangarade ko tidu gasi il y a pas de problème la vie modi mon yangarade wadon futte zembe on peut voir les sangs qui marchent dans le côté ara ukoda e makoni tu bobo noda dum moja sai ko siba di ngalaji mo ben way wolde dum ado min tamo mi sokki ne do mi fitte mi kujite baase banko no mi so finti nan kay dum don hala ya bunga non dumaji din don min nanu min ko mon do hande kay kala fijide la ngoti nyama nete makon c'est comme ça on soukoura min ko fetu dans la vie ça fait mon ventre a commencé à troubler comme ça hakkema si mi monike piji gono ton no fejjalo dum budul lowo to yanko ko alla to ande on to haado to wallahi tanum goddo bayna oti na sogolor na nor o do do subde ko gere wallahi Samba